Jamal waale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Hande ko nyande jeslari 18 lewru yarkoma hitande ujunnaje 2023. Ena hawri e alarba 3 dew mawludu hitande 1445 fergo. Manditare jallis timmi hitande ko ngal jalal wayni aduna. Yurmede Allah yo won e ma. Yo Allah watton foftorde ma. Abdoulaye Ali Diallo Jallis mo Mboyo yo Allah yurmoma yaafoma. Yo Allah harnubo aljanna waɗa toon foftorde ma. Tagodi komi balejo kewɗo jurum dendo aadaji e hurum ɓerdam ɓawlani kurum. Komi boɗejo murufaji jam tinno miñam woto liijam meeɗa fiide mi kala gijam. Komi danejo no kosam mbeɗo laaɓi no ɓiroɗam. Komi kelɗuɗo no ndiyam. Komi coweri nder gay. Komi ƴaake e nder nayi. Ko ni de ɗum wayi. Komi ngaferi e nder baali. Mi rokkat ko yimɓe kaali. Ha daade mbaɗa paali. Koye bindande Abdoulaye Ali Diallo Jallis. Yurmede Allah yo won e makko kanko e mayɓe julɓe kala. Yo jam ñallu saro ñallen e nder hen.